Guinée e njanɗude. Nder Guinée fof, ko honto woni sago ma ka koyngal ma tippata, ka faaltaaka yaade? Woni Moyenne Guinée, Basse Guinée, Haute Guinée, Guinée forestière? Nzérékoré. Fii honɗum? Mi yahaali toon koy, kono ɓernde am ƴettaali toon ko heewi. Ɓernde ma ƴettaali toon. Ɗo jaaraama. Jaaraama de. Innde nden? Mamoudou Diallo. Mamoudou Diallo, ko honto e ka meɗen? Ko Labe, précisément ka min ta ɗon Sannun Ceewire. Sannun Ceewire. Haray musidɓe ɓe Labe ɓen, gosa ɓawɗo déjà o feƴƴino ka amen ɗo, woodi no woodi woɓɓe e mooɗon haray ɓe annditii mo. Mi wanno vidéo ɗo ka honno, ko honno de wonno lanndal sakkitorongal ngal, no nomaa ngal? Ko honno bonne année innete e Pulaar? Min ɗo gañinooɗo 150 euros. Mi gañanooki dey, mi gañanooki. Hay si mi gañinoo, jonnaano lan ɗi. Hay si o gañinoo jooni ha, min o mi la anndi o gañike mi jonnii mo. Kanko noon o inni o henndaaki. An a henndaaki. Min mi henndaaki. Kono no ɓay ɗon ko mo Labe, o anndi ɓe Labe ɓe ko ɗum ɓe anndira. E musidɗo, Afrique e mawɗude. Ko leydi honndi woni, hay sa heɓi feere, a heɓi moyen, a yahata? E nder Afrique fof? Afrique fof. Afrique noire, Afrique blanc fof. Har sa heɓi feere, ɗa mari mbuuɗi, a yahata? Cameroun. Fii honno? Parce que Cameroun, première chose d'abord, ko adii kon tawo, e kamɓe respecta règle ji ɗin. Donc ɓe mari kadi un vrai dictateur, ɓurɗo wonde dictateur Afrique on fof. Woni hombo? E président maɓɓe on. Ah, président maɓɓe on. Fii ɓe anndaa mo ɓen, ko honno président maɓɓe on? Président maɓɓe on ko innete ko, si, Paul Biya. Musidɓe amen ɓe Cameroun, musidɓe amen Haalpulaar ɓe Cameroun naaɓe. Ɓe waawi yewtande neɗɗo men o, ko sabu hoɗum kanko mbi o wata, o yahata e leydi mooɗon. Awa waɗe feere en ngitton président mon o. Ɓay oɗo o mbiɗo kanko o tippata e leydi mooɗon. Min nganndaa noon ko honɗum Cameroun, onon Cameroun naaɓe waɗuɗon mo. Lagine mawɗo. Waɗa lan fus, hay fus ɓe waɗa lan. Ko won tun ko affaire gouvernance maɓɓe woni wela lan ko hay seeɗa. Donc, ɓe mari kadi un vrai dictateur, jooni ɗum ɗon min ɗon no wela lan. Ok. E jooni yalten ko honno côté Afrique, naaten côté Lagine o. Lagine mawnde, Haute Guinée, Basse Guinée, Moyenne Guinée, Guinée forestière. Si a heɓi mbuuɗi, a heɓi feere, ko honto woni a yahata tippoya, haaju ma alaa? Hara no feere no woodi dey. Hara feere no woodi? Nder Lagine fof. Woni nokkuure, woni saare, woni région. Hara sa suɓoto nokku ngootu woni ka yahata. Hara ɗon mi yahata, ɗo welata lan. Précisément, mi naafi affaire raciste yaagal ma affaire contre ethno yaagal ma ɗon, mais ono Sigiri en Kankan en ton o welira lan. Hakkil ma nanngaali. Hakkil nanngaali ton. Ɓe Sigiri ma ɓe Kankan, ɓe woodi ko ɓe waɗe ka? Non, hay fus ɓe waɗa lan, mais ko on parti to woni titi on o welta lan, nani? Woni o weltama. Ah. A waray fulɓe ɓe Sigiri ɓe Kankan ɓe haalanema ko honɗum woni ton, no gasa ɗo waawi mo sansande on. Non, wona noon fi affaire contre goɗɗum yaagal de, ko on to on parti to woni wela lan. Par exemple, ano Guinée forestière, non fof ella ala, mais kono parti dow to. Sigiri Kankan on dal hakkil ma nanngaali. Hakkil am nanngaali. Jaaraama. Ok, innde nden? Ko Diallo. Diallo, ko honto e ka meɗen? Ko Boke. Boke, honto e Boke? E Boke Barelande. Barelande. Awa musidɓe men ɓe Boke, haray kala ka ɓe wontiri nder hoore leydi ndin, haray ɓe salminaama, men hiwrike, men lanndike tana alaa e mooɗon. Minen ga tana alaa e men, ɓay pular ngal ko fina faama faamina. En fotti e musidɗo men Boke. En aray lannduɗen mo, waɗen lannde ɗe, lanndiɗen mo, ndaaren si tawi. Min noon mi anndaa no, ene Boke noon ko pular tigi tigi ɓe anndira ka ɓe haala e haalaaji goo. Ɓay min mi anndaa, Boke ko basko toon ka. Eyi, pular ko haalte Boke kon. Mimi, no wa'ani mi, surtout noon ka village ji heeduɗi Boke ɗin. Yimɓe ɓe wiyay tun neɗɗo immorɗo Boke no foti hara nana e pular quoi, nana e soso quoi. Mais wona fof. Min mi yii to yimɓe heewɓe ara ko toon ɓe jibina. Ɓe jogii 20 ans, 25 ans, 30 ans, hara ɓe nanta pular, hara ɓe nanta soso. Hara ɓe nanta soso. Parce que ko ɓay tun haray Boke Kamsare ko soso wonno e muɗum premier, kono fulɓe ɓen ɓurtike ɓe quoi. Ko ɗum waɗi ko pular ɓurte haalede jooni. Ok, min ber ko mi yi'i kon. Min ber ko mi yi'i kon. Ok, njanɗude. Ko leydi honndi woni hay sa heɓi feere, a yahata? Hay sa heɓi feere. Hara an a heɓu feere, ɗa mari mbuuɗi, a yahata. Ko leydi honndi? Guinée, hara Sénégal, Mali, hara ko est-ce que ko Afrique noire ou bien hay arabu ɓe? Fop. Afrique fof. Ok. Hara sa ko a yiɗa, hay sa yiɗi heɓi feere yahgol toon. Hara ɗa mari mbuuɗi yahgol toon, kono a yahata. Haray ko Libye ɓe ara guerre no toon. Ko ɗo Libye ɓe waɗuma? Ɓe waɗa lan hay fuy. Kono min mi yaala hay gooto wiyo lan yaade vacances e Libye. Ya, hay gooto yaade wiyo. Kala yawɗo toon haray ko feƴƴugol rek ya laawol muɗum. Ne. Ok. Hay sinno no woodi yimɓe woɓɓe goo yiɗuɓe wongol toon, kono ɓe ronkay après. Ɓe wawata ɓooyude. Ɓe wawata ɓooyude. Ok, jooni Afrique en haali fii mum. Lanndal ngal tigi tigi ka wonno, Guinée e njanɗude. Nder Guinée fof, ko honto woni sago ma ka koyngal ma tippata, ka faaltaaka yaade? Woni Moyenne Guinée, Basse Guinée, Haute Guinée, Guinée forestière? Nzérékoré. Fii honɗum? Mi yahaali toon koy, kono ɓernde am ƴettaali toon ko heewi. Ɓernde ma ƴettaali toon? Ɓe Nzérékoré ɓen waɗu on goɗɗum? Ɓe waɗa hay gooto e maɓɓe waɗa lan goɗɗum, kono mi yiɗa toon ko heewi, ƴettaali toon. Awa, ɓe Nzérékoré ɓen, lanndee mo ko honɗum waɗuɗon mo, maa ko honɗum kanko waɗi on. Ɓay mi anndaa ɗo ko honno programme o woniri ɗo. Ok, jooni Kan noon no wela mi Sigiri, e Kindiya, Bokke, Mamou, comme ça partout, hein. Mais Nzérékoré on hakkil mon nanngaali. Hakkil am ƴettaali yahgol toon tigi tigi. Ne. Non, non. Honto ka meɗen Mamadou Korka? Mali. Yembere. Mali. Mali, ko honto e Mali ji ɗi annduɗen? Min miɗa anndi Bamako no to, Yembere no to. Mali centre. Mali centre. O nder leydi men, ndin Lagine. Si tawi woodi saare, a doit suɓaade saare wootere, ka yahata. Ko honto e nder Lagine fof woni a faaletaake yahude? Miɗo waawi wiide a yahay gooto ka. Koko ɓuran ma o. Non, kono e nder Lagine fof, a doit suɓa nokku gootum ka yahata, ina ɗo on, a faalaaka yaade to. Alaa. Alaa. Si ko mi nun ɗo alaa, Gine fof no welanmi. Donc Gine fof on a yahay? Fof kami yehi wo no wani lan hunde wootere, way si ko Mali mi woni. Ella alaa. Aɗa albarka, a jarama. Albarka, jarama. Mbeɗa ala yiɗde réponse ji ɗin ka Facebook, ɗo wawi yaade ka page am Facebook, ka wonda ka page am YouTube. Réponse ji ɗin fof on taway ɗi nder ton. Haray musidɗo, a jarama ber, saay ko jonɗa men ko jaabiɗa lande amen ɗen ko. Haray an kadi a jarama, haray meɗen habbi réponse ji mon ɗin. Haray meɗen habbi hakkillaji mon ɗin, ɓa pular ngal ko fina.